ɗo e Nigérien jo. O toɓɓi lan reedu. Mi tawi noon yo mi noddu, ɓaa mi nanii ƴiwango ngari ko hoɗo ga, mi noddu mo. Min ƴiwa galle. Oto maa ko fus, ko ɗum ɗo waɗi mi wi ko hoɗo to, min e ƴiwango meɗen wondi, meɗen e jam. Konto no wonɗo? Na ɗo gasi. Jooni noon habbolan ɗo kadi na yaade nokku men. Jiwo ma o, ɓay na fii siman na o annditay ko iwi. Ko hewtoton ɗo, gite mon no haɓɓa. Hay kulnule mon ɗo fof ko no haɓɓa ka. Na kinal ngal tun wonno, mi accan noon ko foofi. Ka an haɗa fitude. Wala wasi loy. Ko ɗo asiri ni ma, hay mi maɗa gun. Wala wasi loy tawata mo. Jooni noon, a ardo kan hannde so tawi mi ceka. Mi ceka. Ɗum jeyi. Non, non, jaaja. Ɗum ɗo ko yawre woni waɗirde. Ɓe waawi lan noddude wolna lan ɗin haalaaji ɗi woni wolde ɗo. Ko haalaaji on non o wolan ma. Min lan anndi ko woni wolde ko. Kono Biro Lamarana, Biro Lamarana, mi anndaa kon ɗum, kon ɗum woni hakkille maɓɓe. E noddugol lan wolna lan sugu ɗin haalaaji téléphone. Ko honno e haalaaji o wolan ma? Jaaja. So ɗa wolan nde ma faamu kon faala ma yewtude ko. Mi anndi jooni non ko a yewtan haalaaji ɗi o wolan ma ɗi. Kono jaaja, jaaja. Ko ya anndu ko goɗɗo si noddi goɗɗo o wii huunde kaari. Ko anndu a faamude ko honɗum o noddiri on tigi. Annda ko honɗum mi noddira. Mais si an a wii ko ya fanku deƴƴa, ɗum annduɗaa mi wola monota. Mi wata naatude e sujet ji goo. Min on ɗon genre ko esiraawo an, genre ko jaajiraawo an. E kadi mi wata ɓe fewtude ñaaka fay. Kamɓe noon si ɓe miijaaki, ɓe junnaali miijo, ɓe noddii lan, ɓe woolii sugu ɗin haalaaji ɗo, no ɓe woolu, kamɓe foti noon. Mais welaali lan few. Jooni noon ko honɗum e haala wolan ma? Ko ɗum mi lanndi ma. Ko haala honno o wolan ma? Ah, jaaja. No gasa, no gasa e an mo woni wolde on ɗum anndi. Awa mo wolan ma ko satti. Pellet, mo wolan ma ko satti. Iɗa anndi goy. Mi anndaa de. Ah, ala. Mi anndaa. Miɗo anndi ɗa anndi. Miɗo anndi ɗa anndi, kono ɓayɗa wattude hoore ma anndaa, na problème no. Mi anndaa. Mi annduno mi lanndata ko hono ko honno waɗi. Ko honno faalɗaa wolde? Ko ɓay mi anndaa, ko ɗum waɗi. Ɗa anndi de. Ɗa anndi. Si na ɗum, min mi arii ɗo. Min mi arii ɗo, kanko, ko awa konno Biro Lamarana anndiri mi ari. Mi anndaa. Ah, bo ɗum, ko mbo jonnata mo numéro am? Ah, mi anndaa ɗum ɗon no woni. Nayi ɓe jogino numéro ma neeɓi. Voilà. Mbi mi ari ɗo, ɓe alaa nga maɓɓe, kono min ɓe noddaali ma, ɓe noddii lan, e wolangol lan sottise piyon. Hiɓe jogino numéro ma neeɓi. Hiɓe jogi. Oya muño. Pullo o, mawɗo mo heɓtata naata no wela, anani. Min noon, fus mi alaa wowlude. No ara, goonga, ñanden ko wonnoɗaa lan misande kon. No ara, min kadi, ka mi wowloya. Neeɓata ara, a yonnore jaaja ma. O, jaaja. Non, miɗo anndi, an, mbi ka on tigi ma ni, ko ni, a jaɓataa goonga. Min noon, j'ai laissé tout mon temps pour cette affaire. J'irai jusqu'au tréfonds. Mi yahay. 100% tout. Awa. Ko laissé 100% tout. Awa. Ko ɗum goɗɗo nanirta ma. Awa. Ba Allah walliɗo janngi. Ko ɗum tout. Kono mi sikku an kadi a naatano lekkol saliɗa ka. No habbo tun. Ko wonde wolde ɗo, hiɗa anndi ko mi woni wolde. Ɓay noon a wi'i a ɗumannaaki, ella alaa. Mi wowlay tun wi'a lan no yo mi terto ɗin. Mi seɗu ɗum. Tan awa ko ɗum. En fotti. Nani? En fotti. Min kadi noon, ndan poccu ndan gollaade. Si Allah jaɓi. Lamara. Noddi Dumbuya, mi yewti. Ko to Dumbuya? Ko honno mbeymi? Mi yewti wadde noon. Mi faamondira e Saljo. Moƴƴa ni. Noddi mo mi yewti. Bon, mi anndini mo, mi expliquani mo kan fof no wiirno. Ɗum o tigi tigi on kan kadi. Ko ndaarde wonno arde. Ko honno si mo ɓe arde? Ko ɗum ɗo mo wowlani lan taw. Mi yewtude noon. Pinno a si ma pinno anndi kadi ni. Eno ɗum ɗo fosini ɓe. Fi Allah walle lan no biran yettoro ko ladde ɗum fi Allah. Ko biya oti gini anude. Mi henan tun mi accito ñande mbiwo. Camarade, tawi no muuya, ma hara balɗe maɓɓe no yeeso. Fus wattaɓe, ko muyɗe amin. A faami ɗum noon? Tawi en ñaam. Fi woni no boni. Mo itta on, ka hoɗo to, ko wonɗon to, mo adda on hanga, ɓay tun mo andi wonɗo ka mon to, arata ga, hino woɗɗondi. Mo adda on hanga. Mi sikkanano ɗum ɗo Aliou waɗe. No, Aliou ko bandi. Ɗum noon, ɗum ɗon fus, wona ko sa. Si Dumbuya ari, en yaade. Oh, mi ari. En yahay, si Allah jaɓi, en yiitay ɓe. Funi mi nani yalla Allah, fi Allah walle la. Allah. Oh. Aliou. No waɗa? Acca hakke no mi nantuma, nan. Hangi Aliou o. Fus waddaali on ko mettata mo? Fus waddaali mi. Sina ko wonno Konakiri. Si mi ñokkoto e Dumbuya menen jooɗi, menen fiɗude ni on ɗen joué ko téléphone makko o jalouse. Wasi koto Dumbuya inni mi waɗa mo ñiiri. En tout cas ɗon, min o nayo yiide men hara o fuɗɗike monego kamba. Parce que o innuɗo lan e to depuis ton o wara e lan, depuis Konakiri. Kono mi sikkanano Aliou waɗayno nan ɗum ɗo. Na non fini hene an kadi. Donc, si mi faami, ɗum ɗo fof ko fii jalousie. Jalousie. Aliou ari o wa ɗum ɗo. Awa Aliou o gaynaali. O gaynaali sallude. Min noon ko minnatama fadu? Wonde habbude Dumbuya mo waɗa. Woni wo ko ɗum watte. So ari jooni décida ko décide ɗum ɗo, waɗen ɗum ɗo. Nani? Ma chérie, coucou. I, jooman jogiiɗo. Neene Kunji on ko kanko tigi noddimmi. Kono no woodi ko wonanimmi jiɓi liɓi seeɗa. Sa yii o noddii lan, no o wowlirani lan ni, laaɓanaa lan. Pellet laaɓanaa lan. No waani lan, wa si tawii hara ko imminaaɗo yo noddan. Dumbuya. A jooɗi ɗo? Mi jooɗi ɗo ɗo. Jaati. Ko fii o affaire biro Lamarana mo mi jonni ɗo. Mi miijitike, mi juɓi miijo. Haa wayi wasi mi feetay. Yonnay. Ɓen ko yummiraaɓe pa. Hiɓe anndi jiwo maɓɓe on kaka an woni. E hoore ɗum. On jiwo maɓɓe, mi immiino miɗo faalaa mo dow jombude. Anndi ɗo no wayi wasi ko men miisiraaɓe sa. Sengo goo, mi ƴettira kadi ko jaajiraaɓe am ɓay. Ko jaaja. Ko goreejo jaajiraama. Est-ce que ɓen no waawi noddugol lan téléphone? Ko ɗum mi tawi. Hara kadi hiɓe anndi jiwo maɓɓe on kaka an woni. E nder ɗum, ɓe yiltoo, ɓe noddan mi téléphone, ɓe wi'a ko ɓe reeduɓe. Kono ko nii ɓe reediri, reedinno ɓe on, ko ɓay ɓe hersi, ko ɗum ɓe dogi, hoɗo ngon ɓe yalti. Anndi min ko ɓe yalta. Mi irma si ñoli mi yewtay ka. Min mi si wi'uɗaa ko maa mi yewta ma, ko honɗum woni ɗum? Min mi ka yewta. Awa ka yewta ko kanko. Jaati. No jaaga bini. A faala la wi'ude. Hiɗa tawti wonde manna. E kañum biro Lamarana ko reeduɓe. Ko ɗum? Wallahi. Mi miijitike, mi jonni miijo, mi analyse. Mais ça, c'est selon mes analyses. J'ai pas confiance. Ko goo. Ko goo. Ɓe noddi lan. Mais j'ai des pressentiments. Ɗum waawaa wonde. Mi jaɓaali hakkille, mi jaɓaali hannde, mi jaɓataa janngo. O ɗum ay. Kono ko ari. A anndi yaara. Yaari. Yaari. Anndi noon. An won si a janngo no ɓuri ni. Affaire kay. Ɓe lettay. Iyo. Ɓe alaaji ma. Parce que mi anndaa wo no woni. Jaajam Peeta. Sa yii mi acciti golle am, mi lanndike congé, min mi aray. Ko pour voir, c'est-à-dire c'est pour mettre les choses au clair. Yo laaɓan mo kala ko jogi. Mais an a waawataa lan wi'ude yo mi hoolo ɗin piiji. C'est des sottises. Mi hoolaaki, mi hooltaako. E kadi, mi anndaa ko honto on yummiraawo woni. Mais no min yewtiri on téléphone, hiɗi hésita wowlugol piiji, annay wonaa ko tinɗineede e wowlana. Kono si juuti laaɓay. Pellet. Ñande ko mi yewtanamo kadi. Si juuti laaɓay. Mi wowɗa, yo mi wowlama. Min o woye, aray. Hannde noon ko Allah. Miɗa anndi noon an Dumbuya. An sa jannguno ɓuri ni mo. Mi wowlante to, je ne connais pas. Mi ummi. No naatiri ɗo, no yaltiri ɗo. Ko ɗum tun, an laabi wonanta. Aw. Mi nani. Woni futa hakkunde yiɗindirɓe o tigi buwayne. Mo jokki ka ƴakka ɗum ne ono. Mi wandi ati ko ni mata. Haɓɓe haa sinjino, hay sika yummiraawo. Min ɗo kam mi cekata ɗum ɗon nani. Mi wonde, tu laisses là. Bon. Mon frère. Ouais. Voilà comment on va faire. Je vois la mienne sur l'arbre. D'accord? Min mi faala. Ko seeduɗe hikka, mi wondi a jokka ko jokki kon. Ko wonɗaɗa ko mayde nden addimo. A ñaamata, a yarata, kadi ko a yiwata ɗum. Ɗon ko yo, no min yaade, si Allah jaɓi. Allahu lanɗon jaɓi. Ko mi wonno, ko mi jooɗo ɗo haa si mi ronki. Mi yaha mi ñaamoya mi arta. Mi jooɗo ɗo kadi ko goɗɗo kuuyoto lan, yummiraawo lanɗo min ñaa si o kuulike lan ɗum. Haray no waani mi yo so okka succès. Yo. Eyi, ko Allah jaɓi min. Yo, ko min ɗo jamin keeso hennuno. On timma. Ala, mi saltide taw. Faaminaɗa waawi dandude goɗɗum. Je prends par là, toi tu prends de l'autre côté. Bon, alors on va faire ça. Ok, tu restes là, nani? Ah bon. Sa ndaariri, sa ndaariri la noon. A mari neene. Ay ne am, ay ne na. Min mi cek ay ɗum to ala neene. Wonde ɗum taw hara no waawi wasi miɗo tori, miɗo tora. Ɗum ɗo, ndi kuddi ɗo. Ndi jokkete ka yaaruɗa, wosi ma. Ɗum mi ceka pus. Taw yummiraawo so laasi. Ka ɗum ko debbo jibin ma. A waɗi lan ɗum ɗo. Ɗum ɗo jokkete. Mi yummiraawo so laasi. Wala hakki. Mi ceka. Mi ɗum annata ko goy taw. Hey! Taɓɓu, taɓɓu. Ko mi anndi taw ton, na gonɗo no boni. Gonɗo no boni. Min kam mi woni ɗo hannde. Mi jiibiraama holtuɗo ko maayo. Min hara ko fii reedu an tan mi woni tan mi won ɗo. Hara mi alaa golle wo golle ko hoore leydi ɗo ko mi waɗa sina reedu kon. Hey? Onon noon nanno ɗum ɗon, tentoɗon ɗum ɗon, hooloɗon ɗin haalaaji. Min mi hoolaaki. Min mo mi hoolani. Miɗo jokki ɗo ko mi jokki. Miɗo anndi noon. Ko boni o bu'ay. Ko boni o bu'ay. Pellet. Ɗum ɗo. Ɗum ni. Neɗɗo onon hono min na kam yo sef. A lawaɗi ɗum noon kay mi te. Annde kam selo. Miɗo anndi jamaa ɗum no muusi lamaraani. Miɗo anndi noon ɓe oolay. Ɗum no muusi. Diwan men ɗo ko ni ɓe wolirta ko. Ko ni. Alaa haalaaji faama tawtumi ɗo. Alaa. E alaa ni ko ɗum. Mi anndaa ko ñaaruɗaa. Ko ñaama ko noddunoɗaa ko ɓe woola. Ko hottu. Koye fof. Haɗa de, haɗa mi faalaama haalude. Fii muɗum. Ɓay mi wayraano so yummiraawo naate ɗum tey. Haray ko en fof wiya, ko naa gooto ɗon. Ko e hoore maa ko e haray an woni. Kono ko yummira fof wonana ɗum ɗon. Ay, ko benanɗo. Aw. Jooni, ko en selu. Ɓaa lawlanɗo waɗi feɗɗi. Munna ɗo. Reeno ɗon rento. Ɓaa laaɓi ɗum feɗɗi jam. Alhamdulillah. Aw. Hooti maayaali e mum. Ko yetti ko Allah. Aw, Allah tun anndi ko feƴƴini ɗen kon. Enen no. Tama. Awa jaaji. Ɓe yama mo ko yewtano ma. Ɓe dewa mo. On no. Toni haw faala. Ay ni. Ɗon men fof meɗen huɗi men. Aw. Haray ko en gooto si Allah ɓe. Aw, ɗum ɗon eɗen yiɗi han. Aw. Ɗo faala on ɗo domba joni tun. Aw, o woni. Aw, si Allah laati. Allah ma nena. Ɗum ɗon ɗum en faala si Allah ɓe. Toujours aray ɗen. Ko wonnuɗen ɗo ɓa Allah walli. A wiiɓe ɗon. Menen kadi meɗen ɗon. Joni hannde kala ko watta wo yo waɗ. Aw, ñaami o fira. Aw, so min mbaynani ɓen wonuɓe ko fulawaɗo he, min ko milam. Aw, wonore to sala ma waɗe. Are ko fulawaɗo e gaɗa jam. Min ko ɗon mi heɓa fof, miɗon anndi ko peɗɗinɗe. Ina anndi. Ɓen anndi ɗum no ko enen tun Yalla waɗan ɗon anndi. Iwata ko ɗo woni ka min. Ɓayde woɓɓe ɗo ɗo ni, ɓe anndi. Wartuno ɗen ɗo e hare on woni ke ɗen acciti. Kono e jooni ɓe hoolaaki, ɓe wiide ko banndiyagal wawno ɓe waɗde. E jooni ɓe hoolaaki ɗo. On faami, min ko mi faala ko woni ko tawa. Mi daara on noon kadi no yaari toon, no yaari ɗon ko Conakry no wonti. Min ko toon duuɓi en, en jemmi. Wota hawju. Ko ɗum ɗon. Wota hawju. Hare min. Madame Doumbouya. Min jaaja, min mi hawjino. Kuyo peera ɗon, min mi hawjino wayra. Wota hawju ɗum. Mo feeti sentima nde wari o. Hawjino parce que na hannde o so jaɓe kula wala ko minen. Nde o ari o, sina noddugol wo, ko lanndagol la. Yo, nani, ino woni juuɓe labaaɓe no Conakry. Kono ko an, ka mo kiti. Juuɓe labaaɓe no ɗum. Gasa wono ɗon anndi, ɓay na anndi biran ɗo, mais wal ko ɓe fuɗɗi yaade ko. Juuɓe labaaɓe no heewi toon, kono ko an. Faalaama woto ko taare de, min mi faalaama woto. A wota hawju noon, a hewti Allah. Min ko mi yewta on. Naam. Ko mi yewta on. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗum ɗo fof feƴƴi e jam. Meɗa anndi, donc ko minatama tagaɗo, kala ko wawɗa ko ya waɗ. C'est-à-dire faire du bien ou du mal à ton prochain, tu le fais à soi-même. Hankin hari, a jombaaka. Mais hannde, a jombaaka. Mais sa nani noon Pulaar no wowle, Pullo no wowla, e ko wowla, e ko e wowlu. Ko wowla, ko ɓe wi jon bajjo. C'est-à-dire, aaden fii, aaden gooto. Jon bajjo huɗuɓe. Donc, hankin, c'est vrai, a lettaama, biro en piyaama, hannde a wiya jombaama. Ka jombaɗaa ɗo, ko mi faalete, ko ya jokku école ma on, tu vas finir l'université. Après, si ɗon feƴƴi, on va voir ce que tu peux faire. Sa yii hannde, hannde, an e min miɗen nder ga. Donc, et dans tout ça, on a pu faire ce déménagement dans les bonnes et meilleures conditions. Min ko mi toroto Allah, en ƴento gooto. Ɓay kun ka woni ɗon, yo ɓe jogo mo. Ko juste, c'est correctionnel, ko yo anndu tagaaɗo séquestration moƴƴa. Donc, quand tu arrives à séquestrer une personne, min mi innay, non seulement tewaare nden no ton, parce que hari déjà jaka, il avait prémédité, o innino ma waɗay. Dewgal na forcé. Goɗɗo jombata ɓeyngu goɗɗo. Si mi jombiima, ko ɓeyngu am. Si goɗɗo goo jombiima, ko ɓeyngu ma. Donc, sur ce, dans ce cadre, je veux que tu sois tranquille. L'écoute fof. Nene kadi biro ma en, mi yiɗi suudu ɗo, je veux qu'elle vienne rester là-bas, auprès de nous aussi. Ma ɗum ka wonno ɓen to, mi ndaara, mais bon, c'est à voir, c'est à étudier. Faami? Faami? Et maintenant, à partir de là, il faut m'appeler maintenant chérie. On est d'accord? D'accord. Voilà. Donc, il faut arrêter que il y a des soucis un petit peu. On est d'accord? Merci. Non, oublie ça. Voilà, les kiki, place, amitié. Et on a goût. Tu comprends? Ah, ok, on fait ça.